weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to asgeluma to bokkula to sabbara to wullorama to ɓoggel ceeli to dremisa to helbira to jokkudi to senoyel ko on takkusan juula ha e nder duɗal ceerno siyel sy ha to duɗal ceerno mamma kane to ligseba guural yere ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie ministre de l'équipement et des transports mo leydi Mauritanie e nande mum mo leydi Sénégal ɓe mbaddi visite mabɓe to chantier ko fate e magol pont hakkude Rosso Mauritanie e Rosso Sénégal ƴewde to golle ɗe jarata to leydi Sénégal Farba Ngoma maire mo Agnam o yettima aseta hanki o e nder Fouta toon to Agnam o jaɓɓama jaɓɓugal manggal no fewi toon o ƴetti konngol makko gadnol noon tawi ko konngol makko parole officiel koye nder galle ceerno Mouhamed Lamine Lito Dunga to leydi Mali jihadiste en mbaɗi attaque uji janguji e nder guure ɗiɗi taweteɗe e nder région de Mopti ko famdi kala fodde capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo wasi en pittade men hakkude dozo en e ɓen wiyeteɓe civil kedde Afrique jabɓoɗen ko Alassane Oumar Mbodja habaruji men jolam jaɓeri ma jaaha to leydi Pakistan to leydi Russie to Venezuela bisimilla moni ketki hotodirte joni piren pacciren tare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo a yittat ko jamirɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen kollaɓe jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Asilem jokkodirta koye Mamadou Dimoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto Marsi Boubessa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaam. kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone aletta sappo lewru duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom habruji mon e ɗemgal pular e sawte he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba jande mon jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV duuɓi sappo e goho kay nana daari gam yidde habrude on addude on humpito tawi ko labɗo labtugo ceera e yidde addande on e kala saaha jewte tawi kadi ko jewte guila e buuɗal yurmede ha e jewte nafoje kala koye ndina mbadi noon jande mon jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e oɗo saaha joni waɗi ɗaɓɓade faade dendagal kala kay mo Allah surani seyɗane joguiɗo hattani kay saabu jani ene sohli e oɗo saaha joni tawi ko téléphone android mo mémoire jaƴƴo no fewi woni joguiɗo tigui gandi mawdi no fewi tawi ko bawɗo mawde wadde kay gueɗe kewɗe no fewi e bawde kadi ƴettude nate guila e nate ɓosoje kala tawi ko nate labtude e mbadi noon yidde kay ɓeydude moƴƴinde golle ɗe jande nde noon ene jogui caɗele fati oɗon téléphone ɓe ɓaɗi ɗabbade noon faade dendagal noon julɓe dendagal fulɓe eɓe gona kala heɗotoɓe jande nde weltoɓe hen kala kattanɗo kay ene ɗaɓɓira ballal kala jiɗɗo addude hen ballal mum noon jokkodirta koye ɗeɗo tonggode mbatta ko 00241 mbaɗa 0705 71 01 ko numéro WhatsApp Sar Abdoulaye Sarr walla mbaɗa 00221 78 538 34 18 ko numéro makko kanko Sar Abdoulaye Sarr ene waɗi Wave ne waɗi Orange Money walla so tawi noon ko jiɗɗo jokkodirta banggue leydi Mauritanie mbatta ko 00222 mbaɗa 27 10 94 57 ene waɗi Masrivi ene waɗi Bankili ko Ghali Abouba walla mbaɗa numéro makko WhatsApp ko 47 20 65 70 ma waw jokkodirde mabɓe hano hannirta ni habruji men ɗemgal Pular to leydi Mauritanie puɗɗorɗen ko toon to Likseyba Gorgol to Likseyba to puɗɗorɗen ko to Likseyba Gorgol to Likseyba Gorgol noon walla mbiya Likseyba Goural Yero aleda hande o laatima capital Fuutankagal dendagal noon joom pucci guila kay joom moli tokosi moli hakkudeji ha e dimaɗi mawɗi kala guila noon fulɓe e safalɓe kala guila e dendagal département région commune de Likseyba département de Likseyba no didor noon e dendagal région de Gorgol ha e guure taweteɗe Dande Maya tawi ko toon to banggue Sénégal kala e oɗo saaha joni tawe toon to Likseyba Gorgol tawi ko arɓe notitade e kursi pucci woni tigui dando pucci juɓɓinteɗo aleda hande o ɗon to Likseyba Gorgol e oɗo saaha joni noon hoɓɓeɓe jettima ma en ketto cimtol goto e harbiyankoɓe waɗɗiyankoɓe tawi kadi koye joguiɓe juɓɓudi kursi ɗi on woni Keccel Thiam kewɗen heɗade dande mumen kala saaha ma en keɗo Keccel Thiam assalamu aleykum wa rahmatullah eyyi radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa goto moɗon kala min calmini ɗum inde muɗum e yettode muɗum Abdoulaye Sarr a salminama min wiɓe Sarr Guilim yente wondidiɓe mum ɗum musidɗo meɗen mini meɗen jontaɗo leñol biyeteɗo Ghali Abouba eyyi min calminima min juurima on ɗo joni hande koye nder wuuro meɗen Likseyba min goni eyyi hono nomin mbirino on hanki ni ene wayno hoɓɓe meɗen jettima en nani hoɓɓe meɗen iwnoɓe diwan meɗen Asguelum commune Asguelum mum no jidorino kañumen fof gaari ɗo kadi garde fayida no fewi tawi ko kikiɗe hanki o nde ɓe gaari haaɓe paandi wuuro ngo nde ko délégation ummi ga e Likseyba he yeehi jaɓɓoyiɓe ma won hedde sarataji nogas jaɓɓoyiɓe e hawre kamɓe ne wonno ko safalɓe haalɓe ko bewɓe fetelaji ne pella corumɓe ne gutta e rewɓe safalɓe ne kuljina haaɓe naati wuuro ngo eɓe gardi dimaɗi mabɓe dimaɗi kaɗɗi ene pola no fewi tawi gongal e kala hen dimagu ngu jiiɗa cikka wonde ko kañum woni champion diwan o ɓe gaari ɗo noon sabara kadi momin janoto muɗum o kadi kañum e banduɓen gaari ɗo momin mbiyata alino ari ɗo no arde maire mabɓe titulaire e hoore muɗum maire mabɓe ari ɗo ene wonde sukaɓe mabɓe safalɓe kala mo jiiɗa hen mbasaŋaji SB daneji tal e tawi ko ɗin ɓe mbaɗi goto mabɓe kala ene bokki montor mo hay goto meeɗani yiiyede ene gardi ɗo hen ne garde fayida e aduna o foof yiiɓe ɗo hen kadi yiitiɓe fayida mawɗo no fewi e joni noon Allah waɗi ɓe gaari ɗo ɓe gardi dimaɗi mabɓe ɓe gardi ɗo fodde dimaɗi sappo e quelque ndimangu ene naati nokku o e hay hen ndimangu gotu noon takkodirta e ngolngu ndimangu fof ko jiiɗa wiyata kadi babla ne yana e ndimangu ngolngu hanki kadi min jiiɗo cabato goto kadi momin meeɗani andude ne waɗa oɗo jikku min meeɗani yiide jeysa mo mbiyata ɗon onon Likseyɓe naɓe gandi ɗo ko Hussein Dabɓi min jii kadi jeysa hanki ne waɗa ngayilaji ene wiya wonde ko joni yi koreji muɗum eywa Allah waɗi noon ɓe naati ɗo so Allah yanti hen inchallah dimaji Likseyɓe naɓe ɗini kañumen kala gaari eywa so Allah yanti hen jogui ɗon ko pelle tati
pelle dimaɗi tokosi e dimaɗi mawɗi e dimaɗi hakkundeji e woni ɗiɓe mbiyata moli e mbayar e fulof ko ɗi woni ko dogdata ɗo e 17 heures kikiɗe noon 17 heures et demi so Allah jaɓi ko nden pucciɗi mbaɗata départ dogde e préfet wuro ngo e chef de brigade wuro ngo e yontaɓe ligseɓe e yontaɓe diwan o kañumen kala ngari so Allah yanti hen inchallah goto kala 16 muɗum no ɗon ko toon ɓe kawrata ɗum noon so tawi kursi ɗi joofi inchallah mamin kala noon hol ndimago gargu premier e hol ndimago gargu deuxiéme e hol ndimago gargu troisiéme e ko ɗo golle ɗe jarata e gaddugol noon Amadou Baydy Déme ko woni président men Moussa Goril noon ganda jarali joom pucco on ɗo jooɗi tawi haaldano on ko musidɗo moɗon Keccel Thiam ɗo e wuuro meɗen Ligue Seyba Gorgol salam Seydi Thiam golle ma jooɗi peewi eɗen ɗamini tan ma ara ray o heddoto on to jeeyano to Ligue Seyba Gorgol eɗen mbiya tan kadi onon yuɓɓinoɓe kursiji ɗi ɓe nde ɓeydi toon tigui nden ka ekkisal faade sukaɓe kay nden ndento eɗen teski noon e image uji ɗi jiiye tan kay so tawi kay tour sakkere so pucci ɗi paadima eɗen keewi yiide kay yimɓeɓe ne doga ene paye pucci he pucci ɗi ɗon gardata tigui koye doole kewɗe no feewi ndeɓe ndentoto guila kay sukaɓeɓe preede nden jooɗoto e place uji men kadi tigui faade pucci ɗi ha pucci ɗi mbawa yettade hano hannirta ni sen ummima toon to Ligue Seyba Gorgol koto Sarandogo paadena to Sarandogo noon ɓesgu Sarandogo no didorno umminima kay guila aseta hanki o ɓe umminima golle mabɓe ɗen golle noon ko yidde wadde kay ko wiyete ɓalala touras woni mur de couverture yidde wadde ɓalal touras bamule wuuro ngo ɗum noon golle ɗe ko aseta hankiɗe puɗɗi dendagal noon jeeyaɓe wuuro ngo eɓe jeeyaki hen kala dendagal julɓe kala ne ɗaɓɓira ballal ko fati e ɗeɗon golle ɗe noon ɓe dokkiri numéro ji ɗiɗi noon numéro ji ɗiɗi foof noon ene mbaɗi ko wiyete bankili eko masrifi kala jiɗɗo addude hen ballal mum so tawi a jokkodiri e ɗiɗon numéro ji kay ma waw ballal ma waw yettade hano hannirta ni ɗi numéro ji noon woni 46 56 26 74 kawrata koye biyeteɗo Ba Mamadou Samba tawateɗo to Nouakchott walla mbaɗa 46 72 93 89 kawrata koye biyeteɗo Aliou Gakou tawate ko toon to Sarandogo mbiɗen numéro ji ɗiɗi kala ne mbaɗi bankili ene mbaɗi masrivi golle ɗe puɗɗima aseta hanki o yettiniɗo kayiɗo noon ko musidɗo men correspondant men e kala saaha on woni Alassane Oumar Mbocco habaruji men demgal Pulaar sen numima to Sarandogo koto Nouakchott paaden jandi moon jandi weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV eɗen tintina tan dendagal julɓe kala ha tengti noon tawateɓe nder Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie wonde musidɗo men sehil men hono ceerno Mamadou Cissé jeeyaɗo to wuuro Fondu mo tawe e oɗo ñalawma hande mo kalaten e nder Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie to legal bitegal 6e waɗɗani kappet 6e ɗo ko noon kadi hono musidɗo men sehil men ceerno Sada Sy gorko mo Dawalel tawi kadi ko conférencier international mo kewɗon yebde conférence ɗum heɗa dani mum e kala saaha ko fati e diine islam kanko e hoore makko mo tawe ɗo to Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie to galle jaati makko to legal Arafat Masjidil Nour kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Sada Sy noon numéro makko mbatta ko 31 38 55 29 ko numéro makko WhatsApp ha joni ko leydi Mauritanie keddotoɗen to leydi Mauritanie noon sarima no feewi e nder réseaux sociaux ji natal kay natal oɗo biteɗo Niang Mamoudou noon kañum woni ministre du domaine du patrimoine de l'État et de la réforme foncière natal ngal noon sarima kay hollirede wonde omo woni e nder réunion kay tawi ko réunion bureau politique to nokku biteɗo centre international de congrès Mokhtar Wuldadda e nder natal ngal noon e hollire tigui wonde mo jogui kuɗol siginata omo simmo e nder oɗon centre ngal ɗon natal noon hollirama tigui ko montage wona hunde wonde kay ko yimɓe tigui yimɓe bonnude inde makko kañumen tigui mbaɗi oɗon montage sari ɗum e nder réseaux sociaux ji gam yidde bonniddemo kono noon wona hunde wonde ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ministre de l'équipement et des transports mo leydi Mauritanie on woni Eli Elverica on woni Eli Wula Elverica e nando makko mo leydi Sénégal woni ministre leydi Sénégal ministre des transports ministre des infrastructures ɓe mbaddi jillu mabɓe kay tawi ko visite d'inspection ƴewde kay to golle ko fate mahgol pont on noon pont mahateɗo hakkude Rosso Mauritanie e Rosso Sénégal ƴewde to golle ɗe jarata nawiɓe to noon mbiɗen ko yurnitade ƴewade golle ɗe so tawi kay ene jaari no yeeso hano hannirta ni hooreje jagoɗɗe hooreɓe jagoɗɗe e hooreɓe jagoɗe liɗi leydi Mauritanie noon mbaddino jonde men kay jonde mabɓe sakkitira
wadide kay ɓe kawrino wonde kay kala nder lebbi tati ɗeɗo jagorɗe ɗiɗi woni de équipement et transport ene mbawi des infrastructures mbadda jilluji men kay yaade ƴeewoyde to golle ɗe jarata koye ndina mbadi noon hono Déthié Fall e Eli Wula Verika wondude e gouverneur mo région de Trarza biteɗo Ahmed Naoula Sidibé e maire de Rosso hono biteɗo Demba Wula Dermana ɓe mbaddi ɗiɗo visite ƴewde to golle ɗe jarata ɓe kolliri noon eɗo saaha joni golle ɗe goɗɗoyino feewi saabu kay golle ɗe ɓenni ha 50% woni ndara temedere kala ɓenni ha capanɗe joyyi e muɗum ko ha ɓe kolliri noon wonde kay golle ɗe noon poti gasde ha laaɓa kay koye nder lewru décembre 2026 ɓe jiiɗi noon ko ɗo ɓe jiiɗi kay ko ɗo e visite mabɓe paaɗo kay woni ɗo e lebbi tati goɗɗi so tawi ɓe gari toon tawi golle ɗe jettima ha 70% jillu mabɓe noon ɓe ɗamini waɗe toon e lewru novembre yataw golle ɗe jettima ha 90% e nder décembre noon tawa golle ɗe jettima 100% pont o noon foti mbiɗen gasde ha laaɓa golle ɗe poti gasde ha laaɓa koye lewru décembre 2026 e yidde mabɓe noon uddidde golle ɗe noon pont udditte kay waɗe inauguré e lewru mars 2027 délégation timmude noon ɓe leydi Mauritanie e ɓe leydi Sénégal mbaddi oɗon visite ha joni ko gendi Mauritanie keɗoɗen e nder enquête dossier décennie woni dossier duuɓi sappo kayɗi Ahmed Ould Abdel Aziz arɗo gendi Mauritanie ko tawa tigui omo jogui kay kanko e famille makko tawi ko ɓattibamo guila joom suudu makko e sukaɓe makko kalis kay ko tawa e compte uji makko bancaire e halis ko ɓe mofti kay ene qime ha kene ɓuura 1.2 milliard woni 1.2 milliard temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeetati million ene fawi temedde jeetati capanɗe tati e jeetati ujunere e temedere sappo joyyi uguya woni plus de 12 milliards 968 millions 838 mille 115 francs 115 guya ko ɗum woni tigui ko tawa e juuɗe mabɓe tawi société ji noon e galleji e usine aji makko e auto ji makko e gueɗe goɗɗe kay station ngaji makko de service e matériel goɗɗo kala tawi limtaka hen enquête ɗiɗi ɗon ɓe kolliri tigui wonte kanko Aziz ko déclareno kay e saaha o arno jappere laamu ɗum wonno ko en 2010 e ko tawa kay omo jogui nde umme jappere laamu en 2019 ene woɗɗodiri tigui to pucci doggata kanko Aziz noon tawama tigui wonde kay kene wona 4,655 milliards ugoya ko solde bancaire makko e kene ɓuura kadi 6,996 milliards ugoya ko dépôt financier o tawama kadi fodde tawrama fodde capanɗe jeetati e nayyi auto wondude engin tawi hen capanɗe nayyi e jeegom ko toyotaji Hilux wondude autoji ɗi hinde BMW wondude autoji ɗi hinde V8 e ɗe hinde VX e goɗɗi ɗi hinde Cadillac e camion ngaji citerne wondude biluji de désert e gruji kala tawama e makko o tawrama kadi omo jogui usine aji ɗiɗi pewnoji ndiyam on ɗin goni to ndiyam mbitema Al Asila e usine aji ɗiɗi industriel toon to Rosso woni usine duttowo maaro e usine pewnowo ko fate aliment woni gueɗe ñameteɗe ɗum noon tawama tigui toon to Rosso tawi ko kanko jeeyi ɗum o tawrama kadi omo jogui fodde station ngaji nogas 20 station de service woni tigui station ngaji ɗi hinde hydro 24 o tawrama kadi galleji kewɗi ɗi fewi e village wondude e paleji e immeuble uji e appartement ji wondude e boowe commerciaux ji kewɗi no fewi e jeehem wondude e hôtel aji e complexe uji touristique fodde kay kene ɓuura temedere parcelle hakkude Nouakchott Nouadhibou Chami Beni Chap to Rosso e guure goɗɗe o tawama kadi omo jogui ngaaluji caggal leydi kewɗi no fewi to leydi Turquie ha to leydi France kala kanko e famille makko o tawrama kadi omo mari nayyi e guelodi e baali e pucci kala tawama kadi milliard uji kewɗi kay ina famille makko kay ɓattiɓe mon ko wayno joom suudu makko e ko wayno sukaɓe makko e yimɓe famille makko woɗɓe ne fewi siftinde on noon ñande nogas jeetati lewru avril 2026 mayni du kanko Mohamed Ould Abdel Aziz tawateɗo e nder kaso o windino ɓataki udditiɗo woni lettre ouverte faade hoorejo leydi ndi lomto makko Mohamed Cheikh Al Ghazouani wiide kay hotoɓe jeeyi ngaaluji makko ɗi laamu ngu fawi jungo mum e oɗo saaha joni o holliri noon kadi e nder ɓataki hen wonde kay haalisaji kewɗi no fewi kene qime kay milliard uji kewɗi tawi ko haalisaji kewɗi guila e dollar ha euro wondude e fodde capanɗe joyi oto ɗi hinde e luxe ko Mohamed Cheikh Al Ghazouani kañum rokkunoma
e mbadi dom dum nan ko caggal de ummi e jappere e laamu ha joni khabruji men demgal pulara sen ummima to gendi Mauritanie ko to leydi Sénégal paadena to leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye ko horejo leydi Sénégal ine fadano aseta hanki o to Mbour ko fati kay oɗo mettinga mo coalition Diomaye président yuɓɓinno toon to Mbour toon to Mbour mawnide manditare wattore duuɓi ɗiɗi kay ko kanko Bassirou Diomaye Faye o ari e jappere laamu hewɓe noon ene heedino kay ene porti goddi kay ene padi garal makko kanko Bassirou Diomaye Faye kono tan de Bassirou Diomaye Faye o arani tawtorede oɗon meeting ko vidéo noon o waɗi en direct toon to stade yidde toon to stade kay yidde jarnude kay yidde yettinde toon tigi o waɗi oɗon vidéo hollirde tigi wonde o heɓani arde o holliri noon o holliri noon weltare makko mawde no feewi e dendagal kay ɓen yuɓɓinnoɓe ngalɗo sargal Mbour e dendagal arno woppi haaju men hammuji men kala tawtorede ngalɗon pottital o holliri noon o holliri noon hol tigi holko haɗimo tawtorede o holliri noon haɗimo tawtorede kay oɗo meeting tawi tigi omo woni caggal leydi sinno koye nder leydi he wonno o arata kanko foof noon e wasde wonde présence makko physique hakkille makko ko toon woni o weltima hen no fewi kanko noon kanko kala noon mbiɗen e wasde arde kay oɗon sargal ngal o waɗi tigi sargal ngal waɗi tigi rewi lawol waɗi fayida waɗi ambiance kewɗo no fewi e nder oɗon stade ɗum noon yimɓe hewɓe mbawi notitade hen ɓe mbawi kadi hettade message kanko Bassirou Diomaye Faye gardiɗo leydi ndi ha joni ko toon to Mbour keɗɗoɗen e nder sargal meeting mo Mbour baɗɗo aseɗa hanki o jeenayi lewru dujal 2026 jubbinaɗo toon to stade biteɗo Carolina Faye de Mbour maire commune de Mbour biteɗo Cheikh Issa Sall o holliri tigui yeeso yimɓe kala wonde à partir de aseɗa hanki o jeeyama e oɗo coalition biteɗo coalition Diomaye président o erima kala neɗɗo makko jiɗɗomo jaadude makko e gonduɗo e makko mo rendi miijoto banggue dawrugol kala nde wawa tawtude kaya oɗo tigui coalition biteɗo coalition Diomaye président kanko de naɗɗo foof kanko kam e oɗo saaha joni omo tawe nder ko noon kadi ministre biteɗo Serigne Gueye Dioba kañum e hoore mum holliri aseɗa hanki o e nder oɗon sargal meeting wonde kay o tawtoyi kankone coalition Bassirou Diomaye oɗo tigi ñalawma hanki o ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen aseɗa hanki o Farba Ngom umminoma Dakar kanko e convoi makko kay ɓe jaɓani toon to Fouta woni tigui to Agnam guila Touba noon ha yetti tigui Dunga Wuro Alpha dendagal guure to Raneri to wirti kala o wawi tigui tawde yimɓe hewɓe ne jalti kay ne jaɓɓima kala nokko kadi o jippima o dartima seeɗa kay salamodirde e yimɓeɓe hollirde kay wonde kay kala tinɗoma ya tinɗum o tini ɗumen o weltima hen no fewi guila noon kanko Farba Ngom o yalti kaso ko aseɗa hanki o ƴetti konngol tawi ko publiquement o suuti ɗiɗon konngol noon ko toon to Dunga Wuro Alpha e nder galle tawi kadi ko yeeso khalifa diine wuuro ngo woni ceerno Mouhamed Amina Ly to Dunga Wuro Alpha Farba Ngom noon jarni dendagal des forces vives dendagal sernaɓe e dendagal almuɓe e dendagal galleji diine no didorno tawi alda e faltore alda kadi e laabi woni ɗari kamɓe foof noon alda hen omo dari foof noon o holliri darima tampi tigui e nde woppitten wawa hebde liberté makko o wi noon o wi foof noon Allah foof noon Allah yi kankone kadi o seedima ɗum omo yetta noon dendagal les chefs religieux e dendagal les confréries woni galleji diine ne mbawi wonde pop dendagal laabi ne mbawi pottirde foof o yettiɓe o jarniɓe kanko Farba noon o wi noon o wi toon kadi wonde dendagal ɓesgu leydi Sénégal kala no didorno darima kay ha wawi hebde tigui ha wawi yaltude kaso hebde ko wiyete fofde kenal lakkitare Farba Ngom noon uddiri tigui caravane makko ko toon to Agnam to Jeeya to yiiɗa horsina toon jaɓɓama toon jaɓɓugal paydingal no fewi Allah yimɓe hewɓe toon hewde toon noon hay sinno ñorgo weddama memata leydi e nder jaɓɓugal he noon kanko Farba Ngom yeeso yimɓe kala o ñaguima dendagal
sernaɓe e dendagal galleji sernaɓe ɗi kala no ndidon noon e no duwoto kay ñaago Allah kay beele candidature Macky Sall jiɗɗo wonde oɗo saaha joni koolaɗo kuuɓal fedde gota ko windere nde loni woni secrétaire général nde loni beele tigui oɗon candidature ene laato hano hannirta ni ha joni ko riidi Sénégal keɗoɗen yimɓe jeeyaɓe e landa Pastef coalition Pastef kay tawateɓe e nder département e nder commune taw do falde Mbour kala ɓe noddodirino kay e badde yidde wadde meeting ona meeting noon ko kikiɗe hande o ɓe jinno wadde ɗum toon to terrain tawi ko terrain biteɗo réveil toon to Mbour coordination départementale et communale des Pastef kala ɓe kolliri e nder communiqué mabɓe kay wonde oɗon meeting moɓe ɗaminno wadde kay moɓe ɗaminno yuɓɓinde meeting o waɗama reporté ɗum noon dirtanama ɗo kay ha yesso ɓe kalani noon ko mande ɗum waɗata ɗum noon kay ko caggal kay préfet noddunoɓe préfet diwan Mbour noddunoɓe kay ɓe mbawi joddade e muɗum wiɓe kay ko gueɗe ɗiɗi suwata ɓe kayta wadde meeting o e oɗo saaha joni walla ɓe dirtina meeting o ɓe mbaɗoya ɗum nokku goɗɗo taw wona toon to Mbour e wiide docteur Mamadou Lamine Diaté on noon ko coordinateur départemental Pastef to Mbour o wi noon wonde caggal kay nde ɓe joddi e organi caggal ɗum noon ɓe joddima e ɓen tawi ko fonnoɓe halfinade ko fate juɓɓudi oɗon meeting kay ɓe pelliti kay dirtinde meeting o ha ɗo e yesso woni tigui wadde ɗum sur s'asseoir o wi noon wonde ɗo e yesso noon maɓe ɓayyin kay data moɓe ɗamini yuɓɓinde ko fati tigui e juɓɓingol oɗon meeting laamu noon hadde oɗo meeting Pastef kay wadde ɗum toon to Mbour caggal kay nde sargal Diomaye Faye walno beele kay ɗum ɗon ala ko hollirta ko namdal yimɓe Pastef noon kolliri tigui wonde oɗo meeting kay ko wona ko hunde programme noon de kay ko adi oɗo sargal Diomaye Faye saabu kay kene ɓuura lebbi ɗiɗi joni koɓe hollirnoɓe kay wonde oɗon meeting ne waɗa toon to Mbour tawi ɗum jeeya koye calendrier officiel activité ji coalition départementale Pastef ɗamini yuɓɓinde ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar so nummima toon to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui wonde sembeji leydi Mali kolliri e nder opération mena militaire ɗeɓe juɓɓinno kay e wadde ɗe banno kay holɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti ɓe pirti ñande aljuma jeetati lewru mai gonɗen ɗum ɓen wiyeteɓe groupe jihadiste en e nder région de Koutiala e nder garmi gara hen noon hakkude mabɓe ɗiɗon jihadiste ɓe kolliri ɓe mbari sappo e ɗiɗi jihadiste ɗum wonno ko hakkude wuuro witego Sangasso e wuuro witego Sinkilo fama noon holliri wonde ɓe mbarminnama dadiɗo goto hay ɗum ne ko barmande hakkinide ko bila noon mo fama holliri ha joni ko on fannu keɗoɗen mofti ene tawe tigui e nder hakkude leydi Mali guila alarba jeegoma lewru mai ndu gonɗe du jihadiste en noon jihadiste en goni tigui koye wadde toon janguji men ɓe toɓɓi noon ko guure ɗiɗi taweteɗe e nder région de Mopti ɓe jani noon ɓe jani koye ɓe jani noon e jooma guure ɗe ko ɓe jani ko hakkude wuuro wiyete ɓe jani noon ko joom guure ɓe e ɓen wiyeteɓe dozo en ɓe mbaɗi ko famdi kala fodde capantati neɗɗo ɗum noon koye jangu arawanigu ngu capantati neɗɗo ɓe ƴifti hôpital men hakkude dozo e sifinen aljuma hanki on ɓe mbaɗi aljuma ɓennuɗo one ɓe mbaɗi jangu mabɓe aljuma ɓennuɗo kadi ɓe mbaɗi jangu mabɓe kay e nder ɗen guure ɗiɗi goɗɗe kadi ɗina janguji noon ɓe ɓiru yoɓade ko pittali ɗena wiyeteɓe civil en janguji ɗiɗi noon ɗiɓe mbaddi kay nder ɗeɗo guure ɗiɗi kay bila mumen ene qime ha capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo wasɓe hen pittali men hakkude ɓeɗo wiyeteɓe dozo tigui woni tigui wañoɓe tawi kadi ko haɓoɓe fulɓe kala saaha e ɓeɗon civil en ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo Alassane Oumar Mbodj a salminama. en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kabaru men ɓurtentide e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Mali toon dey ene wayno toon camion aji jollunoɗe guura fa toon to capital ɗum noon leydi Mali mbawi hono duppede ɗum ɗon mbawi hono duppede marchandise duppama camion aji duppama ɗum ɗon ko caɗele enen gandi guila nogas e joyyi nogas e jeegom lewru taw ko mawɗo ndu ko caɗele mawɗe nduki leydi hono Mali ha hande kadi ene jokki to leydi hono Mali to ɗum ɗo oɗo saaha noon ko caɗele mawɗe kay guura toon to leydi Mali to yete ɗo ko Kenya paɗen ene wayno to Kenya société hono Sama ene wayno ko wiyete taw kadi ko
taw intelligence artificielle o gila kay ɓe mbawi kono waɗi ɗum ɓe mbayini noon ko fati oɗo société taw gila kay e lewru ono avril ujunere ɗiɗi nogas e jeegom wawde jippinde ɓen fodde ujunere liggotoɗo e waɗi ɗum licencié to Nairobi wona tawde ko taƴodiral hakkude mum contrat hakkude kadi e groupe tawde ko américain o wona ngal ɗon pellital ƴettal ngal waɗaniɓe noon taw kadi ko caɗele mawde wonande kadi toon to leydi to ko leydi wono Kenya e nder oɗo kadi koɓe mbiya wonde ɗo kadi ko fati kadi ɗeɗo golle e ɗon ɗo société hono sama hono waɗi ɗon ɗum noon mbi wonde ko fati noon tawde ko jokkodiral tawde ko officiel barat ɗo guila ouvrier ji ɗi wen wittiyankoɓe on jeeji ɗi wawi kadi wiide wonde oɗo dey fayi koɗɗo ɓen liggeyaɓe taw ko liggoroɓe toon ɓe e tawde ko responsabilité wonande kadi ɗum ɗon oɗo nde ɗo taƴire ko ɓen tigui caabi ɗum ɗon wonande kadi ɓen ko ɓen caabi hono ɗum ɗon wittiyankoɓe ha on jeeji ɗi e ɗum ɗo fof ko ɓen caabi ɗe ɗo kadi perguitte dañaɗe toon wonande kadi toon to Kenya Rwanda ene waddi toon ko Rwanda ko oɗo dey kanko ko mennoɗo wonde taw kadi ko professeur taw ko aimable Karasira taw ko ancien professeur kadi ko youtubeur ko ñinnoɗo tawde ko Rwanda kanko de ko cankiɗo ñande alkamisare jeeɗi lewru ndu gonɗo ɗo to hôpital Kigali ñalawma ndew woppitande e ɗum noon cokaɗo guila ujunaji ɗiɗi nogas e goho kadi cokaɗo fodde duuɓi 5 e nder dummirdu ɗum noon waɗi noon tawde ko pecce no fewi wonna kadi tawde ko autorité ji ɗi mbawi kadi wiide wonde kanko o ƴetti kadi ko overdose wonande tawde ko ɗen leɗɗe wonande kadi ɓe mbi noon juɓɓudi joguiɗo haqqe aadi o wi alay saago loyde waɗe taw kadi ko ɓen taw ko jambureɓe mbaɗe hen gam ƴewde ɗum ɗon halko saabi wonande kadi ɗum ɗon nde ɗon ono mayde alay saago ɗum wawa hono ƴewede no fewi ɗo ko Burundi ene wayno dey ɓe taƴi tawde ko nde ɓe kewi waɗata taw élection ngaji mabɓe ɗi taw ko présidentiel ɓe mbaɗi ko tati lewru mai ujunaji ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi caggal nde mbayidiri ɓe mbayjini ɗum ko ñande aljumare jeetati lewru ɗum noon guila jeetati lewru mai ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom oɗo commission électoral national indépendant woni sini e nder baññinanko ngo ɗon ɓen tawde kadi ko landaji luldo ko wayno CNL tawde ko UPRONA CODEBU DCP e wonande ande FRODEBU e men mbi noon alay saago juɓɓudi waɗe tawde ko dialogue national wawa hono waɗede ko addi aɓe mbaɗa élection ngaji mabɓe ɗi alay saago kaldigal wawa hono waɗede waɗe kadi ɓe tawde koye nanodire taw kadi ko hakkude mabɓe ɓe mbawi kono wadde ɗum ɗo ko Madagascar ene wayno de commission électorale mabɓe indépendante bayini calendrier wonde waɗama waɗa référendum constitutionnel wona koye lewru juin ujunaji ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi caggal ɗum ɓe jaaɓana taw koto ko woteji mabɓe e taw ko ƴewde gartoɗo leydi ndi wona koye e nder lewru octobre noɓe bayidirɗi e ɗum noon tawde ko fuɗɗode tawde compte mabɓe dow buuru ma waw kadi wawde waɗede caggal hay nde oɗo gartinoto holledi ndi taw kadi ko André Rajo e Lina nde folla guila kay e lewru octobre ɓennuɗo commission électoral mabɓe national indépendante noon wawi kadi artude e wiide wonde ma waɗa ko ɗo ko bureau tawde ko kesso mbawɗo ɗowde gueɗe ɗe taw kadi ɓe jogo hen tawde ko ɓe jogo hen koolade moƴƴere wonande kadi tawde ko ɗum noon leydi ndiyete ɗo ko fati noon e Afrique banggue wargo toon ene wayno e oɗo saaha gonaɗo ɗum noon cour mabɓe constitutionnel udditi woni damano wono ñande aljumare waɗi ɗi tawde ko procédure wonande kadi tawde ko itta kanko gardiɗo leydi ndi Cyril Ramaphosa e nder ndiɗon mbaɗi waɗi noon gueɗe kewɗe no fewi nde wonno guila gueɗe mabɓe ɗe mbiya wonde fala ɗe waɗi ma won ko duuɓi 4 koye ɗen caɗele ɓe woni waɗi noon tawde ko gueɗe kewɗe e haaloluji kewɗi no fewi wonande so ko nguy kaali tawde ko kalis kewɗo no fewi tawde ko liquide ma won temedde jeegom ujunere kalis hono dollar e wonande kadi ɗum mbi e wonde ko président taw ko président o maaro kon ƴetti e ɗeɗon koppe reeje ɗon to RDC Congo toon wonande toon ma won kadi capanɗe ma won kadi milliard uji 5 piccal tati kalis dollar ko ɓe perdi ɗon e duuɓi sappo wonande ɗin entreprise aji wono public e
ɗum de e taw ko faggudu ɓe mbi woni ko yaade caggal no feti caggal kay te banque mondial wawi hono bayinde taw ko rapport mum ko yubiti e ɗum ɗon ha mbawi kadi ñiŋole mbawi kadi arde kadi ɗin entreprise aji hono publique wonande kadi leydi ndi en noon e oɗon document taw ala ko saabi ɗum so wona kadi e nder nduɗon faggudu wona to leydi ndi tawde ko RFI e wadde won en gueɗe mbawi artude hen tigui rigui e wonande ɗin fati société tawde ko min yettade tawde ko laamu ngu e wonde kadi ɗiɗon tawde ko won en gueɗe tawde ko centre uji wonande faggudu e ɗewgirɗe mabɓe ɗi wona ko ɗum to woni ko yaari caggal no feewi e wonande kadi e guila kadi e ko fati kadi e semaɓe ko fati kono caɗele ɗeɓe goni ko fati SNLL ko fati kadi kuɓɓa mabɓe woni électricité hani e régie des eaux fati kono ndiyam ɗum fof ko caɗele mawɗe wonaniɓe toon e wonande tawde kono leydi ndiyete centre afrique ene wandi to centre afrique ne ko fati e to banggal centre afrique autorité national ɗi ko fati élection ngaji mabɓe ɗi mbawi hono bayyinde jamma aljumare jofte asatare ene wayno taw ko jincuɗi sogo mabɓe woni taw ko dawal mabɓe uɗede mal ko fati hono wuuteji mabɓe hono bonɗo toon ɗi ko fati kadi e nder élection ngaji taw partiel wonande ko nogas e jeegom lewru avril mayno ndu taw ko dawal mawgal wawi waɗede hen e wawde kadi timmitinde ɗum wonande ko jakka kono guinde mabɓe ene wonde kadi taw ko mbiri tawde ko won ɗeɗe gueɗe ɗeɓe mbaɗi e wawde wiide wonde ko fayi arde ma won gouvernement o ma waw kadi won ƴeewede taw kadi ƴeewde ɗum taw kadi lamɗoto ɗum ko président Faustin Argent taw to adra Ghali Abouba ko ɗum ɗo tonguɗen habruji men e dongre Afrique e ñalawma hannde o taw wonno koye dade musidɗo moon Alsane Oumar Bocco gono ko Moussa Dogo ngam weltare Ayawu TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko andude kabruji men nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tijani Alpha Mama Siré Ba to Moderne ha to galle makko Sama Sa to Kilinkara ko on takkusan juula ha to galle ceerno Mama Cissé to Fondu ha to galle ceerno Sada Sy to Dawalele ko taari ɗum kala ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK8 Nouakchott ha to galle makko Darila Barka e ko taari ɗum kala habruji men jolam jaɓeri koto leydi Pakistan puɗɗoɗen militant ji ɗiɗi tawi ko extrémiste ɓe mbaɗi janngu mabɓe tawi ko janngu wari warto ɓe tuufi noon ko oto ha wi daka bomboje oto noon ɓe pettini ɗum e poste contrôle goto tawateɗo to banggue rewɓaɗo hirnangue leydi ndi caggal nde oto fetti noon fettande mawde no feewi ko ɗon kadi kamɓe extrémiste en ɓe jaltini pettelaji mabɓe ɓe ayno piyande e dadiɓe wonnoɓe e oɗon poste de contrôle ko famɗi kala sappo e ɗiɗi militaire wasi en fittade mum fodde militaire uji joyo woɗɓe kadi mbarmi hen barmanɗe musse no feewi ɗum noon waɗi ko aseta hanki o jeenaya lewru duujal to leegal bitegal fatte hel ene tawe nder wuuro witego Bannu tawatengo to banggue to tawetego tigui to banggue rewɓaɗo funnague e ɓaɓe hirnague leydi ndi koto leydi Russie paɗen Vladimir Poutine kañum woni hoorejo leydi Russie o huccidiri aseta hanki o e jandiyankoɓe tawi koye jayde witege Financial Time o holliri noon e oɗo saaha joni omo sikki kay wonde ɓe goni koye cilsiltiri guerre hakkude leydi Ukraine kañum e hakkude mabɓe e leydi Ukraine woni leydi Russie e leydi Ukraine o wi tigui omo sikki wonde guerre o woni tigui koye gasde koto leydi Venezuela paɗen debbo gardiɗo leydi Venezuela biteɗo Delcy Rodriguez mo kañum woni hoorejo leydi Venezuela par intérim guila kay Maduro bifta e nder leydi mum e nder galle mum nawa sokoya to dawlaji tentene Amérique ɗum wonno ko guila janvier 2025 o holliri noon wonde kay ko jahowo toon to laahe noon tawe to Pays-Bas ko jillu makko noon garawinigo ɗamini wonde kay guila o ari e jappere laamu woni guila janvier 2026 faade oɗo saaha joni musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon habruji mon e ɗemgal Pulaar e sawte ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñumen sehil men Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo Afrique ko Alassane Oumar Mbodj toon to Lexeba gorgol ko Keccel Thiam ketki maɗaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on ñalawma janggo so tawi ala ko fadi ma en ketto musidɗo men sehil men Sar Ablaye Sarr yo jaam Allah jogomi jogo on